rubrique société jatene koy da ha ñom da ha nga danda men société fat julde ka han de société men yiku ha tonto Canada ko couple sénégalais kay dañu ton tiadele musdi ha tenti e odo mum biiran M Dia wala Moussi Dia dum non ko gilay wadi halaka wadi ko gilay septembre hital udinal jidi en nogas didi kanko kay tiagal de signalement wadi taw non bebe ngananda horma ko yitebe DPJ la direction de la protection de la jeunesse tonto Québec kambe non ebe jogi fartange so tawi tiadele badi hakulima bebe jette bebe ne hadu men wala so tawi a topita bebe no hanani be ne hadu men kono non ko tiadele tigi odo bitedo M Dia wala Moussi Dia wuri e kaadon hala ma en gartu hen e faccirgo kaalen e goddum bodi sekki nane kaalido Amadou Ba fudnim halten ko fate hala odo tiktoker baddo critiquer ko fate rondeur wala mbien odo suko debbo biitedo Jenaba Tall taw non o woni koy serie mbete kaadon hala kay yehi ha juude nyaawore ha ni o mo ngandanda hore ma kanko biitedo serie Modou Diop tiktoker alias negro raffiné ha halaka o dari defi hen dancen cadel ha di oro saha o hokama liberté provisoire ma en gartu hen fof no yari e kadon hala ni jaha hen dendinen dum e ko beedo be ngananda hore ma bibbe leydi Sénégal suka be rewbe jolni ha joni ko wite wadde ko ngananda hore ma woni wadde dégraisser ha ni wadde chirurgie e jodorde mabbe habi bawo dancen jodorde mataw ko mawde walla pewde e gite worbe be sabi kay ha riskuji gondi en hewbe ha hewbe dañ hen nyabuji kono non woni be kanyumen kay ndi hen tan ko modjere sabu non dum non sabima ha hande kanyum woni societe woni heften dum en Fatou Djulika ma en jay fatir go jon joni non tigirigi non bambara alors en pour de couple Sénégal na be ganda hore ma bi da ko be danjo problème be wuri to Québec ay ko tonto Canada halaka ni jibi ni juri ni yurmini tellement c'est un peu compliqué fuddi ko gilay septembre hitan unyaaji de nogas didi kanko Moussi Dia tagal dew hebi appel wonde be witebe DPJ no biden ni kambe ngoni direction taw non ko denka suhaabe be ngare makko ngam widemo wonde il faut o totta be ngananda hore ma bibbe makko sabu non holliram o topira hi dumen kany o topira hi bibbe kadi nyammin gol mum e ko way non o me wada be brutaliser e ko way non dum ne kadi e haadaane be don bibbe didu yehi ha e der haala he jom sur makko ko sewino dañi bingel gel kadi o yiani dum sabu non ko be kambe be wiimaami do kambe ngoni DPJ be kambe nawi ciulen gel o holliri wonde tiagal o don appel be badi reño kanko e o be don jogi be ngudon gomu ngo kalmi do e jom sur makko be joddi waaji be bimu am wada un traitement e psychologique e suhaabe be jonon kanko dum wodani o wodani te dum o tottara ben so hamako waa won o wi tiagal dum be punti jom suudu makko be biidum so wadani fere ha kanko gorko o yalti galle o kanko debbo o perdat e garde be makko be sabi non debbo kanyum ne yidde bibi mum huli on yehi wondude e koddidi mum baddi plan noddi police wondude kadi agent gore e be witebe DPJ mo kalmi do nani be be ngare galle he be mbi gorko o il faut yalta sabu non ko wonko wada reprocher de manière tellement psychologique ko way non policier bobe ngardi o walli gorko o parce que policier o ene nun wi yani un traitement de violence hakun gorko o e debbo mum donc gorko en way heddade don et puis kadi en wori ko wite 810 dum woni ko interdiction de contact hakuma e debbo ma so tawi ar fiedu mara wadum brutaliser be bi kadi yo police wada mako wire on non 810 police yo sali parce que wada yiani violence hakude debbo e gorko halaka continue o wi ñene nogas e nay lewru octobre hitan udina jidi nogas didi kambe den suhabe mbada placer dans une maison d'hébergement o wi ndew yettinde be ala fof ko no halirani be nawori en même temps debbo o ne be mbadi héberger suhabe be nawre debbo maintenant non d'après les enquêtes be ngandi debbo hay maltraitance gor ala fowa he mum parce que odon galle odon reçu